so mi hokki yeru en ƴetti joni mesure e gawri samme mo joguiɗen o en ƴetti 2 mesure e guerte en ƴetti mesure mum sukara en ƴetti mesure mum e ndemiri en ƴetti mesure mum e makka voilà so tawi en dendini ɗiɗon en uni ɗum en mbaɗi ɗum farine en mbaɗi ɗum condi comme ça cukalel en wawi wannede ɗum ruyi so wannama ɗum ruyi aussi ɓeyda hen kosam ko hen jeeya ɓeyda hen kosam on déjà dañi 6 so tawi paari ɓeyda hen ƴetta huile d'olive seeɗa ɓeyda hen so tawi ɓeydi hen wona cukalel ngel dañi oɗo set déjà set mélange o nan ɗon pour hokka ɗum noon goût seeɗa ene wawi ƴettude citron seeɗa walla pressa ɗum hen seeɗa e citron e koppu mum walla e kas mo yarata o comme ça hokka ɗum goût et puis ma walla ɗum kadi aussi e dañde 8e walla 8e aliment o quoi donc ɗum ɗo fof ko peeje tan ɗe ngannduɗen ɗe mbawɗen ñamde ko poɗɗen ñamde ko tawa aussi ene ɓadi en woɗɗani hen tawa kadi tiiɗirani en no feewi. bisimillahi rahmani rahim wa sallallahu ala nabi al mustafa al karim bandiraɓe sehilaɓe radio koyle naɓe on calminama on beltanama on ñaganama allah moƴƴere on mbiyama ɗon gonɗo ɗo gonduno foof yo jaam allah kisal wone moɗon en calmidinta ngal foof eden calminaɗi e président elhaj alpha bal e wonde président d'honneur Souleymane Falilou Ba e denagal anasa fof salminama kala mo numéro mum señiɗo salminama wiyama jaam allah wone muɗum hono gandirɗon kala samedi so o saaha heedi temuji meɗen paati koye cellal e coftal ɓalli hande noon gaddiran ko fati nutrition woni banggue ñamde cellal no ñamde eɗen kala ɗo gueɗe ɗiɗi hande hono teew e guertoɗe e ɓoccode e liɗɗi e produit ji gumɓiɗe kosam oɗon gandi kandi foof iɗi kewi koɗi certi to banggue goût formaji majji mais won gueɗel gotel ngel ɗi ndendi gandanɗa ɗum waɗi fayida majji woni ko wiyete les protéines surtout protéine aji des protéines de qualité joni noon ɗeɗo namde dow moɗon onon holto guitton protéine aji moɗon e hol caɗele gonɗe neɗɗo ñamde ñamelde nde ngala protéine ɗeɗo ñamele limtaɗe ɗo henno hol ɓuranɗo mon hen est ce que ɗeɗo ñamele eɗen mbawi wosodirede to banggue cellal ɗum noon namde moɗon jewte muɗum bisimilla moɗon mbaɗen no kewɗen wadde on calminama yo en mbiyata jaam. Effectivement monsieur Dieng ko kalɗa ko ɗum gonga kandi fof ils sont tous riches en protéines et en matière grasse mais viande blanche woni viande les poulets kañum ɓuuri famɗude wadde risque quoi par rapport à la viande rouge woni tew nayi en tew dammule en ko nandi hen e ɓoccode haali gonga kadi tew ɗo nayi e ɓoccode enen mbawi ɓeydude cholestérol neɗɗo heeƴi jam muɗum to neɗɗo ñamran ɗum foti wondirde ni ɗum kadi ko gonga ɗon hende ma waɗi fayida a jarama awa heddiɓe kadi simon telde hen ɗum ɗon tellade hen namda e wonde docteur walla nutritionniste haydara ko expérience uji tan de la vie. Assalamu alaikum bandiraɓe koyɗe on calminama on juuram calmini bandira foof e assalamu hameyde a salminama eyyi ko fate protéine kam hay ñebbe mbiya no waɗi kadi waɗi ga hen kosameji waɗi ga hen on kosameji mo yimɓe kewi ɗettude 2% ɗiɗon heewi ha ɓurti heewi protéine eyyi e ente walla kosam mbiyata ɗam haaf ala haaf ɗam ɗon heewi ha ɓurti ɗum noon woni hen jaɓata yarɗum no fewi par ce que renta tan a heɓat cholestérol eyyi jiida e ɗum ko sa ƴeewi kosam ɗam ɗon mbaɗɗam protéine ko wayno kosameji biyeteɗo en jour en ɗam ɗon ɓe kewi wiide cuhlel so tawi heeɓi hedde
duuɓi ɗi duuɓi tati en waɗi suhaaɓe tan ɓe jaɓata ñamde eyyi par ce que min mi jogui ɓiyam goto nden won âge tan heeɓi gadda fof salon ñamde nde min jeehi nde ɓe mbi ko ƴettu ɗamɗon kosam so ƴetti ɗamɗon kosam hay sinno o ñamani kosam ɗamin wawi lamtade ñamdu e foof eyyi ɗum noon tan o ƴetti haw heeɓi hedde 4 ans en haw watti ñamde kono kam ko kosam mbaɗɗam fayida eyyi jiida e ɗum kadi en waɗi kosameje goɗɗe en waɗi ɗen kosameje en fewnira porko eyyi comme no kosam mbiyeteɗam similak am noon sa ari aɗa wawi so ɗum tawa a anda ko won yimɓe tan anduɓe ɗam ɗon ene pour suhaɓe cuhlon jarate kon kam sikki cuhlel famɗo tan jibinaɗo tan en ƴetta ɗum ha heeɓa 6 mois ɗam ɗon kosam ne waɗi porko eyyi yimɓe gandir noon kam calminama on juurama calmini bandiraɓe foof Souleymane haalma waɗi fayida wallahi haali gonga ñebbe aussi ko source de protéine ñebbe node protéine aji heewi kadi goɗɗi fayida kadi kañumen lantiyaji foof kañum kala wire les légumineuse gane mbaɗi protéine e kosameje kadi a haaliɗe kadi yenma waɗi fayida yenma waɗi fayida an joni min jo mbiɗa jogui namdal joni onon joni États-Unis to joni ko ɓurno wade ñamde toon tew dammol ngol walla tew gertoɗe aleykum bandiraɓe koyɗo calminama on juurama calmini bandiraɓe foof eyyi Sall Mohamed a salminama eyyi américain ji kam ɓuuri wawde tew ko américain ji ɓuuri waw ñamde ko guertoɗe africain ji noon ñama tew par ce que ga noon en yoɓe coodiyade dammuli kirsa woni hen kadi ene dammuli kadi ene gummo à partir de mbiyen Australie tew ne ummo tan ara tan taw ko baali en walla jawɗi en fof ene gara eyyi ko ɗum kadi ga en waɗi kosameje ga ɗe ngala protéine comme no waɗi galon ngaji 1% 0% walla 1% ɗiɗon ngala protéine mais ko 2% one waɗi ko ɗum noon quoi ok a salminama a weltanama Souleymane Seydi Balla a jarama se mi faami aɗa enen ga Mauritanie ga en yimɓe ñama tew mboɗewo no fewi mais inconvénient gonɗo tew mboɗewo ga en sa ƴeewi safal ɓe joni no jiiɗa ko kamɓe gon tan joomum ñalla no hirsude kono caɗele muɗum so rewɗe rewam ne adda insuffisance rénal par ce que protéine aji ɗi joni so tawi joni ɗi naata neɗɗo joni ɗi mbayloto joni so ko kala ko itteno ittama wontata ko ammoniac e so rewe renon tampini re noon rewa joomum ha heɓo woni caɗo jogo probléme a jaris taw ko ɗum tampini ɗumen quoi ko ɗum woni caɗele dumade tew nguɗo kono kam banggue choix tew danewo tew mboɗew ɗum kam en général koto côté matiére grasse to quoi ko ɗum waɗi yimɓe ɓuuri wawde rentade par ce que tew gertoɗe joni matiére grasse o joni heewande tan ko dow ko nguru dow ngu tan ara yittude guitta kono tew mboɗew ngu joni matiére grasse heewi ko nadde nder incrustade hen par ce que enen en ƴettanata men selde tew ngu ha itte ɗumen kewnade ɗum on tan joomum taƴƴete waɗa e barme ñama ɗum waɗi caɗele muɗum quoi mais am to côté beeley kam mbaɗa andi ala ko ɓurɗo men gore men ko ɓuyiɗe goɗɗo michu par ce que gertogal min kam personnellement min gertogal ɗum wona jiɗɗum no fewi par ce que min lo goût gertogal woni un peu fadde tew dammol ɓuurani mais kam neɗɗo kam so yi ha fuɗɗima mawnude kam tew dammol kam non tew gertoɗe kam ɓuuri moƴƴude par ce que côté cholestérol o c'est non ko difficile quoi mais kam les meilleures sources de protéines kam ko liɗɗi protéine aji liɗɗi ɓuuri jogade valeur biologique pour ko moƴƴude quoi par rapport à protéine aji keddiɗi kañum fof ɗi moƴƴini mais kam hunde fof ɗi ɓurɗo quoi aleykum bandiraɓe koyle on calminama juurama eyyi Sall Mohamed a salminama ko ala ko gonga par ce que min mi wi ga en won mawɓe jomum jogo probléme koyɗe walla ɗum ɗo so yi hôpital ɓe mbiya ɗum ko yo oppu tew dammol eyyi walla so ñama cakka tan ko heddi o yo ñama guertoɗe walla ñama liɗɗi kadi wonaniɓe jogui probléme cholestérol mbiyete ko kosameje comme no 2% ɗi ɗinne heewi protéine hoto jomum yiyata kam yo yar 0% walla 1% eyyi ɗum noon quoi heddoro kam jomum wawi kadi ɓayde cholestérol ne woodi jomum ne wawi kadi yaade waɗi test min kam min hooram saaha foof somi hôpital mbaɗa waɗ test quoi eyyi salminama a weltanama assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bandiraɓe dental radio Koyle on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere e yoweli Allah wone moɗon tuggi hooreji alhaji alpha bal tan ha e biles onon kala on calminama on juurama en calmini Souleymane Seydi Bal ina ɗo dow ɗo cousin Sall Mohamed a salminama
a juurama ha e siré ɗen talla en mbayi en calmini bandiraɓe heddiɓe kala mais sal mouhamed machallah to ɓermade nde waɗi fayida ƴeewen arde hen kam beele ñangguel hen nde wonno to ɓernde waɗi fayida no fewi assalamu aleykum mon denta radio Koyle denɗi a salminama fiiɗi sal mbiyen sal mouhamed walla mbiyen Hammat foof ene sellana en mi salmini juurimama Allah kadi e dendagal gollidiɓe ma kala machallah toɓɓere ma nde ko toɓɓere wande fayida wono temmon cellal e coftal ɓalli e ko tem kadi baɗɗo fayida ay kadi ko tem gurdam tigui rigui eyyi ko fewti kadi e alhaali ñamele e surtout noon ɗeɗo ñamele ɗe limtuɗa ɗo henna ɗe eyyi badde eyyi ko fewti alhaali protéine beele wonko wawi lomtade ɗe walla holno ɗum wayata walla neɗɗo hol protéine mo heewi hutorade eyyi minen kam komin yimɓe hutortoɓe protéine no fewi sanne eyyi won noon eɗen dilla e sport he quoi noon ko yimɓe hutortoɓe protéine no fewi kadi eɗen jogui gueɗe kewɗe ɗo kam ɗo itteten protéine eyyi ko wayno banana en ko wayno amande en fulakunda voine en ay ko mbiɗa ɗo henna foof noix de cajou en e tew ɓoccode kosam eyyi guertoɗe e liɗɗi ɗi ɗum fof eɗen jiiɗo hen protéine aji quoi eyyi kono no mbiɗa ni kanji kala eɗe ciiri to banggue eddaji quoi eyyi mboɗo sikki eɗen jiiɗi kadi ceernoɗa en eddaji ɗi nde wonno eɗen gandi ko an ɓoye joga toon humpita eyyi eddaji ɗi ene ceeri yimɓe ɓe ene keewi hulde to banggue tew mboɗewngu ko wonga emo hulbini kono noon kadi ngu waɗi fayida no fewi enen e koye men ko ɗum ɓurɗen yidde ni eyyi ene waɗi rewɓe noon no wiyete ni kono so tawi ene dille tan seeɗa donc hulɓintama quoi en kam so tawi en dañi en donkani kam yontere fof kam eɗen ñaama hen laabi tati so tawi en dañi en donkani nde wonno kañum e ɗum hokka force no fewi eɗen paami kam tigui rigui eɗen kadi santa ɗum tigui tewngu ene hokka force no fewi emi salmini juurima moƴƴere Allah e maɗa assalamu aleykum mon cousin de valeur no mbaɗa taɓere aɗa selli seydi dem machallah gale waɗi e ceeɗe ɓe jaam marhaba machallah a haali ko ɗum kay a haali fof a haali fof a limtiɗo ɗo kandi fof kono kam banggue protéine aji kandi fof ɗi moƴƴi kono kam ɓuuri moƴƴude kam ko protéine aji gummiɗe e jawdi woni les protéines d' origine animale c'est à dire kandi ɓuuri jogade ko wiyete haute valeur biologique quoi sa nani valeur biologique c'est à dire ɗum ganduɗa terde neɗɗo wawi utiliser ɗum e par rapport par ce que sa itti protéine joni gummiɗe e ɓiɓɓe leɗɗe jakkoɗa vocal o dartima sa itti protéine gummiɗo ɓiɓɓe leɗɗe a waɗi comparé protéine gummiɗo e jawdi to banggue nadde ɗi e nder cellal neɗɗo jawdi ndi ɓurata yawde nadde kadi ɓuuri hewde ko natata e par rapport e protéine d' origine végétale ko ɗon différence o woniri kono mbima protéine aji fof ɓuuri moƴƴude ko protéine aji gummiɗi e liɗɗi ene ɗiɗon joni ɗi ngala rewma no fewi kandi foof ni eɗi moƴƴini kono kam liɗɗi kam par ce que liɗɗi en général kañum nebbe mum kewani bon to banggue kadi ɗum ɗo to par ce que protéine sa ñama ɗum ñataw aɗa wona neɗɗo jaro ndiyam no fewi jaro ndiyam no fewi par ce que pour wallude remuji maɗa wawde wadde filtré kañum pour wadde filtré protéine wona ɗum tan ne tampina les rewji ɗum tan woni ko ɓuuri yiɗede hen ko ɓuuri yiɗede kono noon protéine kam ko neɗɗo fof par ce que protéine kañum woni matiére premiére neɗɗo pamirta saɗa ma hunde il faut jooɗa briquage protéine aji woni briquage neɗɗo ɗum wiide ko les éléments d' origine nature plastique plastique c'est à dire que kandi neɗɗo fewnirta terɗe muɗum kandi par ce que saɗa waɗa enzyme il faut protéine tawe so structure ne waɗa il faut ko protéine tawe hay par exemple ko jeeyata ɗo henna ADN en gueɗe bani fof il faut ko protéine rewata donc so tawi a wona ñama protéine firti ko woni gueɗe kewɗe ene manque e neɗɗo surtout kadi neɗɗo jomɗo woni cukalel ɗo kadi par exemple cukalel joni protéine moƴƴe muɗum pour croissance mum on dans les meilleures conditions kono banggue kam to neɗɗo to dillata to ɗum ɗon joomum dillo ɓuuri sohlede muɗum ko ñama ko waɗi suukar par ce que ɗum ɗon ko aliment ji d' origine énergétique ha sinno ni so tawi neɗɗo mankama suukara protéine ji ɗe mbawi waylede watte suukar ɗum fof ne woodi kadi kam mbiyata ɗum glycogénogenèse ne woodi donc mi salminima seydi ɗum mi weltanimama salmini galle mi salmini docteur Binta walla sage femme Binta hande ka docteur par ce que gonduɗo e docteur ko docteur voilà
marhaba khayartu a jarama seydi sall wallahi kadi Allah jarama a jarama kadi wallahi ɓeydima famde tigri e kadi ɓeydima ngol mbaɗɗa ɗo henna wuuro en ɓeydima famde e surtout noon to banggue hutorade ndiyam ɗam no fewi quoi wallahi eɗen jaram noon ni kono so Allah jaaɓi ma en ɓeydo yorde kadi quoi wallahi a jarama wallahi ga minen kala emin celli ɗum no celli seydi sall moƴƴere Allah e maɗa ya boy kadi wadde ko wayni hen marhaba bi assalamu aleykum radio koyɗe mi salmini on salmini dendagal wonɓe ɗo e radio koyɗe calmini administration radio koyɗe beltinima kadi guiƴam sall mouhamed temma baɗɗo fayde o machallah calmini kadi telliɓe ɓe foof Souleymane Bal Grand Dieng wonde guiƴam bacc tellimi hen bacc an sa renayde Abou Sall waɗata fi janggo mo tawino wadde inchallah Abou Sall ko confirme ari ko ñamantew ew an noon sa wiɗo jonte fot ñama hen laabi tati ende gila dañde chômeur kewɗo dole janggo so Allah jaaɓi inchallah donc tewo wayri ñawde ɗum eyyi joni inchallah ma en garte tema so Allah jaaɓi assalamu aleykum radio koyɗe mi salmini gongol mi salminima Sall Mouhamed temo onon mbimi ko baɗɗo fayde machallah bon enen kam ataw mbiɗa sikki gandal men hewani hen no fewi e namde ɗe ewo min kam somi ƴeewi tan kam en général e namde ɗe no mbiɗa ni namdal gadana ngal quelles sont vos sources de protéines mi sikki mataw source men enen de protéine ko ɗo ɓuuri webde ɗo tan ɗon ƴette won source men ewa ha tawti kadi mbiɗa ko liɗi ɓuuri wadde protéine enen kam firti mataw source men ko lingu tan e saɗi men kam pino mo ñama lingu so Allah jaaɓi ewa enen ko ɗum tan gurɗen ewa namdal ɗiɗiɓal ngal mi arta ewa namdal ɗiɗiɓal ngal kam les conséquences gandanɗa hoorema d'une alimentation pauvre en protéine ɗum kam ngal kam ar min gacci ɗon tan min ɓenna ɗum tan min gacci e docteur ɓe ha gara kadi men ɓuuri wawde rippude hen ewa sen payi ɗo namdal ɗi gandanɗa hoorema battinigal ngal namdal battinigal haalata ko haala gandanɗa hoorema est ce que ces éléments sont interchangeables du point de vue rationnel eyyi pour min kam ni c'est ɗum ɗo ne wawi c'est interchangeable mais ɗum kadi dépendre koye joggal enen gandi enen joggal men yaran noon foof ew neɗɗo noon enen généralement en ñamata ko jiɗen ñamde ko ñamde tan koko dañƴen ko ɗum noon waɗi noon kono gurduɗen ni en gona joguiɓe no fewi saka noon mbiyen eɗen mbayla gandanɗa hoorema ñamele men donc sen ƴeewi en général normalement bottari joni enen ko gottoɗen ko joom duuɓi capanɗe jeenayyi o ha cukalel jarowel gandanɗa hoorema hitande lebbi jeegom walla duuɓi ɗiɗi ko même alima enen dandi bottari enen dandi kirani enen dandi kaccitari alors sa ƴeewi noon ko joomen ko poti sohlude ko wona gotum ewo enen joni jarowo ɗum duuɓi capannayyi duuɓi capanɗe joyyi wa ko sohlata alimentation joom duuɓi ɗi duuɓi tati wona ɗum foti sohlude kono sa yiɗi ɗum fof enen mbawa enen appliqué ɗum ko gurdam men no wayni en gona joguiɓe ɗen doole kadi en gona joguiɓe kadi gandanɗa hoorema ɗo mbawɗen wadde ñamede mbaɗe noon defen barme ɗiɗi barme tati taw o ko barme sukaɓe o ko barme babiraɓe o ko barme gandanɗa hoorema kadi nayyeɓe hay nayyeɓe kadi foti wannede ñamde spécial kono ɗum foof e doole dokkani en ngala ɗum article jutani ew ko ɗum noon haɗata men wawde change de ɗum noon hay sinno eɗen gandi se ne foti waylede kala saaha donc en mbawa waylude ɗum no jiɗirɗen ni mataw ko sasa foof kadi neɗɗo tan ƴeewa tan waɗa plat grandemo waɗa hande maafe jooɗo kadi yontere jonte ɗiɗi kadi waɗa suppu kañƴe sona ɗum kam enen ɓurɗen wawde ñamde tan ganduɗa hoorema koko ɓuriɗen wawde hebde ko liɗɗi tan ganduɗa hoorema kadi ɗo doole men kaali ɗo ɗum tan ɓurɗen wawde ñamde hedde to noon eɗen jettini Allah kadi no fewi machallah kadi no mbiɗani kam tawde protéine ɓuuri wonde koye liingu fitti kam enen machallah eɗen jogui kam source moƴƴi ha maayi bon kono ɗum ko mbiɗa jogui namdal ko fate protéine généralement eɗen mbiya tenke ne heewi protéine ene waɗi kam tenke mi sigmata ko ɗo men ɗo tan woni ko ñametake est ce que pour an tankere ne dagui ñamde walla dagaki ñamde kañum to banggue interchangeabilité de ces aliments là ene wonde dro ko goto foof woni to ɓuuri hedde ko mokkuma exemple viande rouge et volaille joni ɓuuri hedde protéine 100 grammes par exemple sa ƴetti 100 grammes de volaille joni 100 grammes de volaille joni ɓuuri hedde protéine par rapport à 100 grammes de viande rouge mais ɗo joni différence o wonete koto côté constitution au niveau du fer viande rouge ɓuuri hewde fer et par rapport à viande de volaille mi anda so tawi a faami par rapport à viande de volaille ɗum waɗi ɗon kadi ɗum ɗon kadi choix ji ɗi kadi ɗon certirta kadi
donc sa dañi sah wadde ɗe interchangé ɓuuri taw so oto manquini tan organe complète voilà. Assalamu alaikum président El Hadj mi salminima guiƴam machallah seydi Bal haalma waɗi fayida addi hen jende ma kadi yande kadi ne leeri ɗo namdagal namɗangal ngal gadortomi tenkenen dagi walla daga ɗum ɗon kam c'est pas mon niveau de répondre ça parce que ɗum ɗo en namdi un peu d'éthique morale et religieuse mi wona compété ɗum no fewi wona kam adaji men kam côté banggue men ñamde kam wona adaji meɗen kono kam mi wawa ñawde ɗum est ce que dagui walla dagay kono kam ene wiye kam protéine hey nono tenke c'est à dire en hey protéine aji parce que en général kala ko ñamata aɗo tama rafi to banggue charia diine ɗum ɗon ene dagui mais joni so tawi ana ñaami tenkere so tawi addanima rafi nder hen firti ñaami ko harmi voilà. mi faami ko kalɗa ko Sal Mohamed to banggue to mbita to interchangeabilité to mais kadum noon jiɗi wiide enen ɗum noon basiɗen hen tan koye ganduɗa hoorema no façon no guurɗen ni enen jiɗi wiide e mbawa changer no jiɗirɗen ni hande ñama kiwis janggo ñama tew mbale ko perdinaɗa ga ko mbawa renforcer ɗum ga hennene wawa wonde équilibré enen joni a wawi wiide famille men machallah ko fañ mawɗi joguiɗen donc hande kilo tew jarata ko 1.4 en 1.5 ewo kilo tew noon sa wi adan famille joni wawa pour jomumen daña hen ko jiiɗi ko il faut ko mbadda hen macaroni walla mbadda hen maaro walla il faut que mbawa ñamde ɗum jiɗɗiɗen ni ka kadi kiwis aji ne tiiɗi ewo kiwis kadi haysa cotten ko koyguel gotel koye ɗiɗi mbaɗen ɗum e kilo ɗiɗi kilo tati macaroni kan hay enen mbo toppiɗen tan ko kadi ɗum ɗo no wiyeteni qualité o bon en mbawa wiide enen mbaɗir ɗum no jiɗirɗen ni bon vi que niveau de vie men no wayni e no guurɗen ni difficilement mbawɗen ñamrude mbawɗen wadde ñamede en fonction de qualité ko kadi wona hunde wemde hedde taw noon kadi no mbimi ha eɗen jettina Allah no fewi e vrai que enen foof e wawde ñamde quantité o ɗum kadi ene waɗi barke no fewi machallah c'est ça donc ko fate tenke ɗo kam kadi ko kalɗa en ko noon ɗum kam ne namdi vraiment un peu sariyankoɓe gara kala hen bandiraɓe koyle on calminama jurama en calmini Allah Alpha Bal Sal Mohamed a salminama ewa min mbo jogui namdal ko fate protéine kewɗo woni hen yimɓe ne so tawi ne jogui probléme cholestérol ɓen kañumen holko mbiyete yo ñaam e kadi hol gueɗe kadi baɗɗe protéine ɗe joomum taw baɗɗe seeɗa pour joomumen ɓe ñamɗen mbasa ñamde ko heewi ko haade addanɓe men caɗele ko calminama jurama Souleymane Bal mi salmini kala ko calminɗa voilà ko ardi foof kam yimɓe ceernu cholestérol et protéine ko gueɗe ɗiɗi jiita cholestérol ko alcool ummoto koye duulin joni so tawi neɗɗo ñaami duulin ko nini duulin o so waɗama digéré hokkuma tan duulin oɗo mo ñameten oɗo l'huile oɗo mbattane l'huile de cuisine o woni joni so tawi o waɗama digéré kanko ester no famirta so waɗama digéré o hokkata ko wiyete acide gras o hokka alcool o no wonde cholestérol en wawi wodi ko wiyete les triglycérides cholestérol noon ƴiƴam neɗɗo ne sohli ɗum kono attention waɗi ko quantité mum foti ƴiƴam foti jogade hen ala droit way kono sukara no ɓandu so neɗɗo sukari noon foti cholestérol waɗi ko deux type waɗi ko wiyete ko HDL woni ɗo hay ɗo woni cholestérol haut débit o e LDL o ko low donc haali HDL e LDL noon cholestérol foti sifarade neɗɗo doni forani ɓurtude forani mankude so ɓurti neɗɗo tinata ɗum e nder ɓandu mum par ce que affaire o wontata ko graissage affaire o lowo e nder ɗaɗi ƴiƴam adda ko wayno emboliji en adda hypertension en adda caɗele kewɗe oto gandi hypertension so waɗi neɗɗo walla waɗi hypertension tardement vital ɗe terɗe ɗe wurdi ɗe ɗen keɓata ƴiƴam no foti heɓirde ni keɓata oxygéne no foti heɓirde ni ɗum woni adda neɗɗo so ɗo toon jaharan ha samay to cholestérol addi ɗum ɗon ɗum woni caɗele cholestérol maintenant protéine noon jiida hen hay hunde kono noon nebam e protéine foof ene mbaylo gontoya sukara so tawi ɗo ɓamɗiɗa ɗo ala sukara
a ñamata ko waɗi sukar ko ɗi mbattata sukar o kadi wo jogo kadi rema internet parce que ɗum pour produit de l'énergie il faut ummoye sukara surtout ka sa ñamata ko waɗi sukara noon ko ɗin mbattata sukara ko mbiya ɗum néoglycogénèse voilà néoglycogénèse ko ittude lipide walla protéine watta ɗum des glucides ɗum ɗon ko ɗum caɗele kono kam kandi ɗiɗi ɗi galda relation kewɗo ɗi galda relation kewɗo eyyi protéine hono kaldumi nani tan protéine aji ɗi neɗɗo foti ñamde tan to ganduɗa hewan caɗele o protéine aji liɗɗi ɗin ko les meilleurs protéines par ce que ɗiɗon no biologie valeur biologie mabɓe ene mawni neɗɗo ma utilise ɗum no foti utilisir ɗum ni kadi te kadi ko mawɗo protéine aji gobbiɗo guertoɗe ne wawi ñam ɗum par ce que guertoɗe joni mo kaldum nani dow aɗa wawi ittude nguru wongu dow ngu par ce que ngu ɗon waɗi matiére grasse sa ittimu tan hankkadi ne joguiɗa ko tewɓol protéine aji mehi joguiɗa mehimuɗa fitti ko ala hen caɗele sa ñami ɗum attama rewam eyyi assalamu aleykum Abou Sall mi salminima seydi Sall mbaɗa tampere machallah ana wayrede galleji seeɗi ne jaam seydi Sall machallah makaroni en nde mi haalanma mba haalen famɗi protéine aji sana jagga kilo tew to lomba hen kilo tew sa jagui kilo tew de wadde makaruna a faami walla so tawi defi makaruna joni aɗa acci haari defti tan ɗo defɗa tan jagga tan fromage irta hen sayi hen par ce que fromage ko jira nanda fromage o concentré de protéine woni ɗon fromage ko wayno par exemple la vache qui rit ɗon déjà ma dañ hen protéine poɗɗo yilede hen kono kay makaruna meho mbahal meho makaruna joni ɓuuri hewde mum ko sukara no pamirta makaruna en mbahalen ɗum ko sukara ɓuuri hewde hen par ce que ɗum c'est des glucides ko makaruna joni fewidira ko à partir de semoule noon ko céréal c'est à dire ko gamme jaggete watte condi fami ɗum no céréal uji noon kañum ko source de protéine non source de glucide woni sukara mbahalne ka zalika so wona noon pooɗa jawguel mbaɗa pawa dow seydi Sall namdal ma ngal waɗi fayida ngal namdal waɗi fayida aɗa neɗɗo avant kaɗa utiliser hunde yahata o aɗa andi ko nafata kadi so tawi kadi a ngakki ɗum kadi holko ɗum bonnantuma ɗum waɗi namdal ngal waɗi fayida no pamirta il faut neɗɗo anda affaire ñamede woni les aliments holno sifori leƴƴi ñamele sifori ko leƴƴi koye liƴƴi tati sifate ene woodi ko wiyete mi haala français seeɗa ene woodi ko wiyete des aliments énergétique ɗiɗon joni ko baɗɗi sukara ɗi ɗino ko baɗɗi sukara ɗi c'est à dire les glucides e baɗɗi nebam ɗi woni les lipides par exemple sa ƴetti maaro en pompiteére en macaroni en ɗi fof sukara woni hen sa ƴetti beurre ƴetti dulima taguinirten ɗum nebam on ɗiɗo joni ko kara neɗɗo ko énergie ganduɗa neɗɗo liggo hawɗo par exemple liggey doole en tampo en ina affaire uji neɗɗo so waɗi énergie tan tout temps saɗa ɗano il faut mum jooɗa énergie par ce que kala teregal liggo tan ngal namdo énergie ene woodi kadi groupe goɗɗo ko wiyete les aliments protecteurs ɗen ñamele ndena neɗɗo to banggue ñabbuɗi c'est à dire eɗen ɗo ɗe kewani c'est à dire ko neɗɗo ñamata ko hewata no fewi ko seeɗa sohlata hen woni ndiyam vitamine uji e minéraux ji c'est à dire ko wayno lamdam jom par exemple ɗam mbatten e cuisine ɗam wayno fer en iode en ɗum foof ko minéraux ji c'est à dire neɗɗo so manquirama hen seeɗa tan daltare muɗum kadi hana wonta karɗo cellal no fewi terɗe mum mbawata liggaɗe no foti liggorede ni ɗum wiyete protecteur uji sa no français wi protection rende maintenant taraɓal ngal woni les aliments ko wiyete plastique walla bâtisseur sa nani plastique woni kañum koye terɗe neɗɗo presque ɗum fewnirte ko ɓuuri famɗude neɗɗo ko ɗum fewnirte ko bâtisseur ko noon jaga saɗa mahde hunde gaddata ko briquage mi haali ɗum nane gaddata ko briquage ndendina maha mbaɗa ñiir kañum woni briquage neɗɗo briquage neɗɗo gueɗe neɗɗo woni cukalel kala ko neɗɗo tergal mum e fewne e nder muɗum il faut ko protéine aji tawe guila ko ɓuuri famɗude ko ha yettiɗo ko ɓuuri mawnude ko kadi déjà kadi structure ji goɗɗi nani e nder neɗɗo ko saɗa nana enzyme aji ko nanta enzyme ko faynirte à partir des protéines à partir des protéines faynirte par ce que enzyme aji kañum jogui fonctionnement chimique neɗɗo
tami wasanade nder tan ko lukki ɗo ena safani e protéine noon so manque neɗɗo hol caɗele muɗum ko adi foof neɗɗo joni o wawata ɓuttidde hokkuma tan exemple mo ala protéine aji wawa ɓuttidde tan mi raɓɓitino ɗon tawi ko cuulel joni o ala protéine joni omo développe maladie goto wiye kwashior corps maladie o ko c'est comme si jagga par exemple tan groupe ha dow ƴiye taw tew ala ɗon par ce que waɗi noon ko nde o entande o ñamminaka des protéines o ñamminte tan ko ruyi en gosiji en ɗum ɗoji en mais ñamde waɗa protéine aji waɗa ala condi ɓoccoɗe ala one kosam o ñamata fromage uji ñamata ko affaire cewɗi waɗi protéine ɗum noon dia o aɗa yiyamo tan ko neɗɗo tan poñguel o wonata en général ko ɗum waɗata noon kadi mawɗo kadi moƴƴani e mawɗo kadi mawɗo kadi so tawi ñamata protéine aji ko heewi mum sellata kadi timmata gueɗe kewɗe kala bang yo bang mo jaruɗa ene ngakka kala bang yo bang e muɗum ene jarata ene makka guilay hakkille muɗum guilay assalamu aleykum mon denta radio koyle ceerno alpha seydi bal e haalis a sallinama a juurama kadi machallahu a weltanama e kadi a haali ɗo haalluji baɗɗi fayida to banggue no gurɗen ni eyyi ko ɓurɗen wadde yo tan ko quantité ko par rapport e qualité o wallahi ko gonga kadi waɗi noon eyyi koko waragal doole nde wonno so tawi a wi aɗa wuura fodde ko poɗɗa wuurde fof so a naki ɗeɓar musde seeɗa doole yimɓe dokkani ɗum ɗo kadi a ɓeydima kadi abbade to banggue mataw protéine aji haade limuno ɓuuri moƴƴude kadi yante hen kadi mataw ɗum ɓuuri weɓirde en gayano e wurtu tan namde kadi e docteur o nde wonno so tawi kamɓe docteur eɓe so tawi eɓe limta liɗɗi ɗiɗo kewi limtude kam ɗiɗi tati eyyi ɗi cuuɓo ɓe mbima so tawi a heeɓi a ƴeew limu wiyetemo saumon ngu so tawi a ronki a ƴeew macro walla sardine eyyi eɓe kewi suuɓade ɗeɗo gueɗe tati quoi eyyi te enen sardine o kam nan ɗo henna kono ɗiɗi keddiɗi kam mi anda so tawi ina ɗo henna eyyi mboɗo sikki ɗiɗi kadi ɗi mbaɗi aide aji pour docteur o wawa yañanade hen seeɗa wooda ko haalɗen nde wonno enen to banggue less to ɓurɗen tan wawde dañde ko jeeji eyyi so tawi en mbi noon wonoɓe daña ko ɓuuri ɗum kono noon ko ɓuuri hewde hen ɗum heewi jogade nde wonno doole ɗe dokkani quoi eyyi ko ɗum ɓuuri weɓande en toon o saaha joni donc mi salminima mi juurima kadi goppa ko coynata ceerno Abou o ko gaari mum jaari kam sa mati a salminama seydi Deme machallah ko mawɗo a haali ɗo haala liɗɗe tati makkero saumon e sardine a haali gonga sardine nan ɗo surtout biyeteɗo sardine la ɓorita o en mbiyata yaay boyi on kam on ɓuuri hewɗo ɗo ni bon no pamirta saumon hay saumon nan ɗo mais saumon général ɓuuri waɗ ñamede koye hôtel aji par ce que saumon kañum ene weeli ha maayi saumon kañum ko liɗɗi gandanɗa tan boɗeji tew welngu ha maayi makkero ni kañum ni waɗɗata sardine ni ɗeɓrade kono sardine ni ko liyguel juutguel cemguel ɗi fof ko ɗi beeli to banggue protéine aji ɗi goɗɗodirani kono lingu kam en général enen choix men lingu tan koto banggue caafe sa ƴetti joni lingu joni ɓurgu safde ko lingu mbiyeten cofngu ɓuuri safde pourtant ko dañoro e coof ko ene daño e courbine ene daño e maquereau ene daño e saumon sardine dorade ɗi fof en daño hen ɗi fof en daño ɗi liɗɗi kono kam enen kam sardine ɓurɗen hewde e dorade woni kibaru ɗin ɓurɗen hewde ɗo hen ɗum kam so tawi en dañi ɗum tan ala ko bonnata kadi liɗɗi ene ñama ɗum ñen foof kadi hay jayen fof ko liɗɗi tan eddo tan ko probléme ko choix tan choix e goût kadi liɗɗi kadi en gaari hen liɗɗi waɗi tan ko différence uji ɗiɗi les systématicien woni kamɓe kalasoɓe liɗɗi ɓe ɓe kalasa liɗɗi koye liɗɗi waɗi liɗɗi mbiyeteɗi des poissons osseux e liɗɗi des poissons cartilagineux ene cartilage no wadata e ƴiyal ɓurata tidde cartilage noon liɗɗi cartilage ɗi noon ɗin ɓuuri welde ɗin ɓuuri safde kadi ɗin ɓuuri sadde par rapport des poissons osseux ene joni la plupart poisson joni ɗo ko des poissons osseux woni liɗɗi ƴiye mi wasnadde oɗon domaine quoi donc systématique animal assalamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh bandiraɓe koyle en salmini noon kala salmini dendagal bandiraɓe telliɓe ɗo e ñalawma ordonnaɗe administration o e hono mo neveu Sall Mohamed salmini men fewi Seyd Sall kadi wonko keɗimi e seeɗa
haalaji kalanɗa kinnandi machallah ko baɗi fayit donc il faut que min nata hen seeɗa mataw ni mi assiste baɗo mo quoi donc min noon ɓuuranmi tengtide koko fati e caɗele so ɗum dañaka nde ji o haali ɗo ko fati e nafoore so ɗum dañama surtout les protéines e caɗele so ɗum dañaka surtout wonande rewɓe sowiɓe e sukaɓe ɗo jibina ɗo walla ɗo sukaɓe dal de 0 à 5 ans surtout 6 mois à 5 ans voilà parce que 0 à 6 mois kam ɓuuri yamirede ko wadde allaitement exclusif o so dañama mi arta joni voilà par ce que heewi sukaɓe wasɓe walla wuurɓe wasaɓe tawa caɗele mumen foof ko nutrition o woni caɗele mabɓe numéro 1 woni hen ko guiley deeti woni hen ko guiley moynani hakkene poti moynirde ni par ce que moynam ɗam eɗen gandi Allah subahanahu wa taala waɗi foof e kosam cukalel kosam endu yuɓiral wonde cukalel ngel foti moynude ngel machallah waɗama hen ko foti jogade ɗum ko foof donc so tawi dañama ngel moyni no ngel foti moynirde ni ene wawi ngel daɗa e caɗele malnutrition keptotoɗo sukaɓe o ma e mawɓe o donc ɗum noon ene ɓuuri yamirede so dañama haalama haalatama laabi kewɗi cukalel yo moynam timmuɗam surtout e nder lebbi jeegom gadani ɗi so tawi dañi moynude e nder lebbi jeegom gadani ɗi so ɓenni ɗonne ñamele mum holno poti siforade wona men ene moynina cukalel lebbi jeegom gadani ɗi ko sam endu tan tawa haydara ala hen malgré haare nde foof haare yarnu ndiyam haare nde foof dal yarnu ɗum ndiyam haɗa ɓima mayde jomum salo waɗa ɗum ɗo mais après caggal ɗum noon cukalel ngel daña chute holno ngel sittirata ko par ce que ngel tinima oɗon 6 mois gadani ɗi kono après ngel perti ñamele maggel eyyi mi jokkata ko ɗum mi kuppi seeɗa quoi par ce que mi concentraki to fewi kono quand même ene moƴƴi dayman yimɓe mbatta hakkillaji e sukaɓe ko ñamata kono fewi saabu yama cukalel ne ñama taw ko ñamata ko foof ala hen ko selli peut être tawa caɗele moyen je ne jeeya hen kono aussi ɗum ɗon ko il faut ko wasde andude tan walla wasa humpitade e gueɗe ñamele ɗe no fewi sinno yaajino inchallahu ɓurannoɗo yajde kono quand même saaha sen mbiyama firwi tan walla sen mbiyama jomum yo ñaam ɓoccode ñaama firwi ñaama ɗum ɗo tan ma en miijo hen wonde haalis o ko ɗum jarata ko par ce que eɗen gandi ɗum ko hunde tinde des fois kono ene waɗi façon ngaji ɗi cukalel ɗi foti ñamde tawa foof ko hunde wodde taw ko gueɗe ɗe joguiɗen tawa saftirani no fewi ko wayno sa wiyama yo waɗa ñamele ɗi foof tawa ene tawe e nder supposons qualité ji foof tawa ene tawe e nder ñamdu ndu omo wawi ƴettanede oɗo poudre oɗo enrichi o on kay on ça marche heddi ko andude no waɗirte le wone ɓe toon mbaɗa ɗum wone rewɓe no mbaɗa ɗum ne jeeya ɗum bon juuman walla juufan mi anda on ko fewnira mais quand même ene ɓaddi ɗiɗon quoi ɗiɗon so tawi sukaɓeɓe guuri ɗum walla so tawi sukaɓeɓe ene totta ɗum temps en temps ene ɓeydane hen ko manquera hen ko par ce que heewi manqude hen tan ko lippitaji ɗi ɗum noon ene heeɓo ene wawi ƴettede ajouté hen han kadi cukalel daña ko foti ñamde ko foof somi hokki yeeru en ƴetti joni mesure e gawri samme mo joguiɗen o en ƴetti 2 mesure e guerte en ƴetti mesure mum sukara en ƴetti mesure mum e ndemiri en ƴetti mesure mum e makka voilà so tawi en ndendini ɗiɗon en uni ɗum en mbaɗi ɗum farine en mbaɗi ɗum condi comme ça cukalel en wawi wannede ɗum ruyi so wannama ɗum ruyi aussi ɓeyde hen kosam ko hen jeeya ɓeyda hen kosam on déjà dañi 6 so tawi paari ɓeyda hen ƴetta huile d'olive seeɗa ɓeyda hen so tawi ɓeydi hen wona cukalel ngel dañi oɗo 7 déjà 7 mélange o nan ɗon pour hokka ɗum noon goût seeɗa ene wawi ƴettude citron seeɗa walla presse ɗum hen seeɗa e citron e koppu mum walla e kas mo yarata o comme ça hokka ɗum goût et puis ma walla ɗum kadi aussi e dañde 8e walla 8e aliment o quoi donc ɗum ɗo fof ko peeje tan ɗe ngannduɗen ɗe mbawɗen ñamde ko poɗɗen ñamde ko tawa aussi ene ɓadi en waɗɗani hen tawa kadi tiiɗirani en no fewi
sabu en waɗi ñamele cukalel pour mawna no foti mawnirde normal ni il faut que respecté ɗi goo kam ko ndiyam wetorɗon en ndiyam sabu ɗum ɓuri ɓadade en légume aji ko hen jeeya fruit ji ko hen jeeya ɓoccoɗe ko hen jeeya tew mboɗewo e danewo kala ɗum won cukalel ɗo tew mboɗewo e danewo kala ko heeɓi hen c'est bon woni tew damwol tew gertode walla tew liɗɗi ko dañi hen foof hayran ene moƴƴi ha may kadi e kosameje eko yalte kosameje wayno nebameji ni nebam keccam ko hen jeeya fromage en ko hen jeeya e kocce ɗe foof kadi aussi ko hen jeeya kala hen ko dañi hen ene wawi ma naftir ɗum oɗon banggue conele ɗe kadi aussi ne moƴƴi hen no fewi donc yimɓe mbatten hakkillaji mbatta hen hakkillaji fewi ko sukaɓe ñamata ko e rewɓeɓe kadi aussi ɗo cowiɗo o moma ɗo cowiɗo ko poti ñamde ko donc ko ɗo hen par ce que debbo cowiɗo o ko ɗon cukalel ngel préparé ko guila ɗon tawi préparama ɗon waɗi ko foti wadde ko foof ɗum hayran kadi respecten kadi aussi kadi won gueɗal gongal eɗen belsindo ɗum fois tawa aussi ko élément nutritif moƴƴo mbaɗɗo fayida woni holɗum woni vitamine A o vitamine A ene saɗi dañde no fewi ene saɗi dañde dans les pharmacies ene saɗi dañde e nokkuji goɗɗi ɗi kala donc mbatten hakkillaji e vaccination ngaji batteɗi vitamine A polio vitamine A ne heewi waɗede walla mibendazole vitamine A ne heewi waɗede oɗon so waɗama mbatten hen hakkillaji no fewi beele mbawen dañde hen ko poɗɗen hen dañde ko par ce que vitamine A ko élément nutritif baɗɗo fayida hay les pluvinettes ɗi sukaɓe malnutrie tottete ɗi e ɗum waɗi vitamine A donc vitamine A ko hunde nafoore mawɗo cukalel foof donc toppirɗen ɗum no fewi kadi mbatteten hakkillaji jafoɗon noon mi wona concentré no fewi mara ko tampere nde hewren et puis mi yittan kadi aussi la soutien de ɓaɗamo seeɗa donc yo Allah waɗan en jaam yo rokku en heɗade ɗum assalamu aleykum assalamu aleykum docteur Souleymani haalama waɗi fayida machallah mbiɗa ko hay ko gaddaraki hen yimɓe mbatta hakkille tan mbatten hakkille par ce que cukalel ces vieux jours fewante ko ɗum woni cukalel ɗo quoi ɗon fewante e ko fate nutrition muɗum